sarango ngayam din aisara Sulaiman Hamadi Musa Bukari yara yadim Yusuf Samba ngay mayram bint Yasin bint Hamidin Musa Bukari yara yadim Samba awa jay mayo ko sarango jay ngomayo awa jay mayo ko mamon jay ngomayo awa jay ngomayo ko mamon jay mayo ngomayo na malanga woni ngoymen ngomayo woni yummo ngomayo woni babu tiwni baye ngol kay sa jalla binjude julobe nawle julde julobe nawle tajini waliyade nawle julde remdere mobe nawle awde awobe nawle jangide jangobe nawle aynide aynobe erini ngal Qur'an kay sa jalla ala jeymayo ko sar ala jeymayo ko ngade jeymayo ko nawle reway wogo paami tatmi jumaay jama koylel bay kali erini dabay man worbe kuniyo sabu mayen jere ko mayala malongo majungoy men worora kundi wana yuma erin jango subara ko fata ni may hum kayum wala sabila kongol erin mojen e beli manga sijite ngay erin gante bulo to kone yo samanya lidi choch sari jari wa sombara njay sayda amad benyo kalidam benyo min tamma mago duwaira pajuru kumudigel bismillah mara ngawde gara bali Musa Bukari hanitina hammara yo fal Musa amnara jumundi kumay mineten sargila sammay Musa bali tale ali Bukari sargila sammay Musa demwali ngel ngel samullah Gelbor, Samullah, Gelbor, Samba, Gelbor, Ana. Mungkin jurdi manja de jurdi Bukari di mangal di kuli di yar. Gelbor, Samba, Gelbor, Samba, Gelbor, Gino. Kajig maude nyama heri maude nyama jig maude. Wana jig maude wari boy. Jig maude nyama heri maude. Wana heri maude. Allah jey mayo sa Allah jey mayo ga sarango jey ngomay Allah tajidi Musa Bukari du zamba bismillah ma ben yo fado wado ba ko cedi nangi nange ayo bismillah mon ndeysaan hunde badi wela ngedo lawari wana min lawi ngali lawro son layi mumin ndeway moon wonno gesa galti sokkoɓe yiteɓe ko sokkoɓe wona min lawto mbeɗa wulla mbeɗa wi mbeɗa fatay moon mbeɗa winde wulla ha fatay moon wullata koye ala nekko wona gaygal wullata ala mi wullat mi wi mbeɗa fanda e moon ɗum woni guraye towɗi nanta ɗi mi ɓamta dande mi yawa mi ɓamta dande mbila ko ma fatay moon ko ɗum waɗi ɗum